jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daraɓe Yawpini TV en garti kattande jomiraɗo yettinan ɗon ko sifa hakkille gaddane jayndeji leydi Sénégal joni palen koye jayndeji ɗi aljuma 17 lewru octobre hitaɗo junnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa hakkille gaddane jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde enquête quotidien hono mbaɗiri gardi natal mabɓe kam musidɓe men jayndeyankoɓe mbaɗi toon kono tal hoorejo leydi ndi kanko hoorejo jagorɗo ɗum koko yowiti e on ɗon livre blanc ko yowiti alhaali wargoli toon to Thiaroye hono no wiiri e jayne nde no wayno tan kanko hoorejo leydi ndi o heeɓi nden ɗon deftere ranere ko yowiti on ɗon fanno kanko hoorejo leydi ndi noon o holliti e mettere makko ko yowiti e ɗin wargoji ganduɗa kay mbaɗino toon to ganduɗa kay kam woni Thiaroye hono no wiiri toon to camp Thiaroye hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kam woni jayde enquête quotidien kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift mo ganduɗa kay nena jokki lawlawde nder leydi ndi ɓe kolliti lamorgo ngo Dakar heeɓi ka muɗum gadiɗo hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde enquête quotidien ɓe garti alhaali on ɗon dette caché ɓe mbitande ko APR kañumne kadi suuti konnguli muɗum ko yowiti on ɗon fan ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde enquête quotidien jayde Sud Quotidien ko arti ko e mise en accusation wonande kay gono ɗo e to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e yeeso haute cour de justice hono no wiiri e jayde ɓe mbitande ko dossier hakkunde ganduɗa kañum woni vide juridique kam e enjeu politique ko ɗum woni ko musidɓe men jayndeyankoɓe mbaɗi toon e gardidi natal muɗum kono ɗum ko ɓe garti e on ɗon livre blanc mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi heeɓi ɗum ko yowiti ɗin ɗon wargoli bannori toon to camp Thiaroye 44 hono no wiiri e jayde ɓe garti noon e on ɗon étape décisive mo ganduɗa kay ko yowiti e alhaali juɓɓitingol walla ko yowiti alhaali mbiɗen bindetgol ko yowiti on ɗon histoire mo ganduɗa kay ko vérité no mbirɗum gonga musɗo hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde Sud Quotidien jayde L'As Quotidien kañum arti ko haali on ko wiyete ko les dettes cassées hono no mbiri ɓe mbitande ko FMI oɗo saaha joni kañum gayni haala ka woni tan uddi haala ka hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kam woni jayde L'As Quotidien kam musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift ɓe kolliti kay wonande mo ganduɗa kam woni lamorgo ngo Dakar heeɓi ko wiyete ko kamum gadir ɗum noon waɗi ko toon to Keur Massar hono no wiiri e jayde ganduɗa kay kam woni jayde wiyetede L'As Quotidien ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañum woni fiɗaɓe wonande kay on ɗon rafi ɓe kolliti temedere capanɗe jeenayo e jeegomo keeɓi fiɗede on ɗon rafi nogas e goho kawri Eladial ɓe garti noon e on ɗon gadiɗo mo ganduɗa kay ko ɓe ganduɗa kam woni e Keur Massar lamorgo ngo Dakar heeɓi ɗum ɓe kolliti wonde kay ko alerte rouge wonande kay lamorgo ngo Dakar hono no wiiri jayde L'As Quotidien jayde La Tribune kañum arti koye on ɗon marche mo ganduɗa kay ko caggal ɓe ganduɗa kañum woni rappel à l'ordre waɗino ɗum ɓe kolliti ɓe ganduɗa kañum woni ñolanka kañum nene en anni yi yuɓɓinde marche muɗum e ñalawma hande o kono de hono mbi ɓe mbi ko préfet échange woni tan woyli ɗon nokkuji ɗi ganduɗa kay ko ɗon ɓe ponno rewde on ɗon marche noon koko yowiti alhaali seppude ko yowiti e tiiɗalla ɗum ganduɗa kañum woni coggoli courant o ha tengti noon e woyo falo hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde La Tribune ɓe garti e o ganduɗa kañum woni landa Gomsa Bopp ɓe mbiyetande ko Gomsa Bopp waɗi déposé plainte muɗum toon to ganduɗa kam woni toon to ganduɗa kam woni procureur pôle judiciaire financière ɗum noon ko yowiti alhaali ɗin ɗon milliard uji 8 mbiyanoɗi jaltinama fewnama e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni loriɓe e ɗin ɗon ganduɗa kam woni diƴƴe bannoɗe hitande yewtude hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde La Tribune jayde Source A kañum arti ko yowiti e alhaali ɗum ganduɗa kam woni dette caché ɓe kolliti kay oɗo saaha joni Macky Sall goto wonande ko kañum woni huccodirde e yimɓe foof hono no wiiri e jayde nde Macky Sall contre tous hono no wiiri jayde ganduɗa kay ko woni e jayde wiyetede Source A ɗum ko yowiti alhaali
hali on don det caché be gartini kadi e dindon 8 milliards ɗi ganduɗa kay wenoma en jaltinama hono mo ganduɗa kam woni e Bougane Gueye Dany ɓe mbiɗen nde ko Bougane Gueye Dany kañum jippima e dingaral ngal holliti wonde kay koko joƴƴinoyta plainte muɗum ton to ganduɗa kam woni pôle judiciaire financière hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wietende jayde source kam musidɓe jaynakoɓe ɓe garti yala haali coftal ɓalli keppugel leydi Sénégal ɓe mbi ko caggal nde Sénégal waɗi qualifié e on ɗon coupe du monde fédération sénégalaise de football ma heɓ ko ene tolni milliard uji 5 piccal tati koppareje meɗen CFA ɗum ko prime de qualification jayde guendire nde Le Soleil kañum arti ko e on ɗon livre blanche mo ganduɗa kay ko yiwti yala haali wargoli toon to Thiaroye 44 hono no wiiri e jayde nde kam musidɓe jaynakoɓe ɓe mbita nde on ɗo ko étape mo ganduɗa kay ko étape décisive gonɗo e ko yiwti e on ɗon gongere gonga historique ko yiwti e on ɗon fannu hono no wiiri e jayde ganduɗa kay comme woni e jayde guendire nde Le Soleil jayde Rewmi Sport kañum arti ko e on ɗon prime mo ganduɗa kay balo teddugal e leydi Sénégal ma keɓ ɗum koko yiwti on ɗon prime de qualification coupe du monde 2026 ɓe koddi toon ko ene tolni e 5 milliards de francs CFA milliard uji 5 ko ɗum woni ko leydi Sénégal heeɓi ko yiwti on ɗon prime ɓe gartini kadi e ko ganduɗa kañum woni tirage au sort mo ganduɗa kadi ene jogori wadde ko yiwti on ɗon coupe du monde mono ko chapeau ji ɗi ɓe kolliti kam musidɓe jaynakoɓe ɓe garti hen kono ni kadi ɓe garti e ngal pottal cehilagal pongal wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil toon to Al Emirates Stadium to dewlaji Angleterre hono no wiiri e jayde ganduɗa kam woni e jayde Rewmi Sport jayde record quotidien kañum ne arti on ɗon prime de qualification ko yiwti on ɗon coupe du monde 2026 ɓe mbitande ko fédération sénégalaise de football waɗi empoché ko ine tolni e milliard uji 5 piccal 3 million koppareje meɗen francs CFA ɗum ko caggal on ɗon qualification wonde kay keppugel jommo leydi Sénégal e on ɗon coupe du monde ɓe garti noon ɓe mbi oɗo saaha joni huccana ko e rogere tataɓire ko yiwti e ngal ɗon pottal ngal ganduɗa kayne jogori wadde hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ñande 15 lewru dara toon ɗum ko ngal ɗon pottal cehilagal bale walla toon to Londres to Al Emirates Stadium hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko woni jayde record quotidien jayde La Tribune Sport kañumne ko hen arti ɓe mbitande ko pottal cehilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil pottal ngal waɗata ko toon to Al Emirates Stadium toon to dewlaji Angleterre hono no wiiri jayde ganduɗa kam woni jayde Tribune Sport ɓe gartine kadi ko yiwti on ɗon coupe du monde si tirage au sort ko yiwti e chapeau ji ɗi ɓe mbi Sénégal e oɗo saaha joni ene wawi wonde e nder chapeau ɗimmo o hono no wiiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde ganduɗa kañum woni e jayde Tribune Sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ndaroɓe a Yawpinde TV ene wayno ko ɗum ɗo mon communiqué mon rubinade ko sifa yoga e jayde yeeji leydi Sénégal en jetti en jarni dendagal wattuɓe hakkillaji men e haalirde Pindi TV ko nonne kadi jettirɗen ɓen wonɓe toon to sengo commentaire ji ɗi aadi meɗen e rubinde jaydeji wonata ko altine sohgano haji kono noon so waktuji 13 joni ma en gartuɗo gam yettinan ɗon kabruji moɗon e demgal Pular aadi meɗen e rubinde jaydeji wonata ko altine sohgano haji ɗo e nden min bon jokke ɗoftade kam rewdade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama juma mubarak.